Hollaki mawɗo. Ko ɗon celli? Jam tan ni. Machallah. No galle ma waɗi? Mawɗo e jam. Machallah. Ndi tan o mawɗo. Eyi, ko jam tan noddirmami ɗo henna. Yo jam goyo. Kadi jaafoɗa dérangement o. Non, muskil ala ni. Nde wonnoon ko min fonno ummaade mi yaha mi tawoyma. Ala, gootum, gootum. Eyi, kono kadi ko wiyetee ko tan. Fof gootum. Ko noddirmami ɗo henna ko. Ko alhaali ƴamal cukalel ngel. Ɓiyam. Bundaw. Ah, Bundaw, eyi. Bundaw. E waajiɓe ɓe, e ƴamal ngal nana fuɗɗo leelde. Ƴamal ngal juuti trop. Huunde ene wooda to haaɗi. Kono ƴamal ngal ngannduɗaa tan ñande fof ko ƴamal tan wiyetee. E yo mende gasi. Yo mende huma hurtoyo. Kono so tawi ko ƴamal tan, ƴamal tan, ɓii kaari ene ƴama. Te ngannduɗaa won haalooɓe ene mbayno leydi. Ɓiyam o, haa to jooɗi to ƴamaa ɗo. Won rewɓe e makko haa jooni mbiyata ni mataw o wondi ko yiɗaa reseede. Kono noon kanko wonde won noon omo nanngi toon nanngi ɗo kadi omo yiɗi Moodu. Ko ɗum saabi wonno min mbaawa waɗirde. Kadi ko Moodu tan rewata ɗo sahaa. Moodu rewata ɗo tan ara siftinde. Caggal kay ko yumma ko ari ko, ko kanko tan rewata ɗo sahaa. O ara o haala. Yewtude e cukalel ngel. Ko ɓenni ɗum ko, mi nanaani heen goɗɗum. Cukalel ngel ni, mboɗo looñdoo ngel kadi, mi naamndoo ngel, iwi to fayi ga, kono noon kadi ko ɗoon tan, to jaggunooɗo ko ɗoon tan jaggi. Eyi, pour nganndaa tan, huunde nde nde fuɗɗiima juutde seeɗa. Min noon ko njiɗmi, ɓe mbaɗa feere, ɓe ngara, ɓe mbaɗa ko ɓe poti waɗde ko. Iwa e ƴamal, wonta ndesa. Kono so tawii haa jooni yaarata tan koye ƴamal, a, Abou Thiam, yo ɓe nganndu de ɓiɗɗo debbo no mbiirunoomi gila hanki ni ko jiiba. Joƴƴinde ɓiɗɗo debbo tan aɗa huufi ɗum. Min to ngonmi ɗo, mi natti ñaamde, mi natti yarde, mi natti ɗaanaade. Ngati so tawii hannde a mofti ɓiɗɗo debbo, jaltoowo ne yaha ne arta, aan kadi sahaaji a jooɗa he yaltat. Abou Thiam, so a dañii biiɗo ne yiɗan ma ɓii, yo waɗ feere nowa. Ko naane nannga tan, mboɗo ƴami, mboɗo ƴami tan, mboɗo joƴƴini haa hol ndeen. A faami? Mi faami. Ko ɗum wonnoo ko noddirmaami ɗo henna. A jaaraama. Ngati yontande hannde enen fof eɗen nganndi. Wallahi a jaaraama. En fof eɗen nganndi hannde ko woni e yontande. Mbaawɗaa wiyde tan kaɗa reeni. E kono noon ko wiyetee ko tan. Seydi Thiam ko ɗum noddirnomaami. Wallahi a jaaraama. Kadi haala ka kaalɗaa ko, ko goonga laaɓɗo cer, alaa fof wattata heen. Parce que neɗɗo yiɗantu ɓiyum, maanaam añantu ɓiyum dañde gacce. Yiɗani ɓiyum waɗde réussir nguurndam mum. Sa yiɗini ɓiya noon daña problème, surtout problème to miijiɗaa to, cukalel dewel, wiide yo hango ɗum, yo reentu ɗum, yo haɗ ɗum warɓe. Hannde oɗo sahaa mo tolniɗen, ene saɗi trop. A moftata ɓiya, a tinataa ɓe ndewa caggal ma, ɓe moftita. Ɓe nawa, ɓe ndifto, ɓe njaada heen, tawa tinaani. Ndaw goonga. Arta kadi tawa tinaani. Wallahi. Bona tawa faamaani, a holko bonni ɗum, a anndaa holko bonni ɗum. No selli. Yaakaare ma, no njiɗirɗaa ni bona, taw noon a anndaa, wonaa e ma, wonaa e cukalel ngel ni kañum hoore mum. Kono noon ko woni yimɓe nan ɗo ɗemkon kon ne cafi, mbaawi ko haala, mbaawi ko waɗde geɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma haa cukalel dewel ngel ɗuggitoo ɗo wonnoo ɗo rewa e mum. Ɗum tan mbaawi. Way kono ellee ko ɓe njalti ko école ni. So tawii noon a miijiima ɗiin miijooji, kadi ko goonga miijiɗaa, e huunde hannde yimɓe ɓe yo paam, yo nganndu ko wiyetee ko ƴamal. Ƴamal foti kewtude. No mbaɗɗaa? Mawɗum ni. Aɗa selli? Jam tan kay. Mbaɗɗaa e tampere? Mawɗum ni. Mawɗum ni. Jam tan. Jam tan. Jam woni galle? E, ko jam, alhamdulillah. Yettere Allah. E, ko pulaar wiyata ko tan, so tawii koyngal leelaani, ko hunuko leela. Koyɗam ɗo hannde ko jam. Nde tawnoo huunde bonnataa no moƴƴitirta. Kadi seyɗaane heewi hejje tan koto haa, naatde tan koto waawaa hejje. Ɗo fotaani wiyde ne naata ko ɗoon naata. Miin noon hannde komi oɗon ngoodi mi. Nde tawnoo ko bannde gorko mo njiiduɗaa yumma e baaba. Kañum wukkiti, wufɗaa, ko oon jogii kam. Kadi ko ɓesngu mon njogii mi. Wadde ɗoon noon ko jam tan haani ɗoon hejji, hakkunde ƴeekiraaɗo e ƴeekum. Kala caɗeele hakkunde maɓɓe ko yano foti wonde. Kono wonaa pooɗe nduure, nannge o, ngoppe o. Min noon mi yehi haa wonanii kam nimsa e arde yaafnaade ma, nde tawnoo ko mi poɗɗo yaafnaade ma e ngal ɗoon banngal. Aɗa yarloo mi, aɗa yaafoo mi. Caggal ko ɓenni kadi wonta wattu. Kadi yen paam ko ngondiigu tan, nguurdiigu kadi aduna wayi noon. Njarloɗaa mi, njaafɗaa min to banngam, mi yarlimaama, mi yaafimaama ko suuɗi e ko feeñi. Sabu enen kon ken gootum hannde koye mooɗon njeyaami, ko onon ngoodi mi, ko min woodi on. Eeyi, ɗum woni koyɗam ɗo heen. Eeyi, Faami nanii haala ma. Kono haala ma yooɗi feewi. Kono Faty, njimmi haalande ma ko gueɗel gotel. Aduna ɗo en ko yarlaade yaafaade. Woni kadi ɗo a wawa dañde ɗo sahna yaafe, sahna yarle. Eyi, saɗa miijino hanki. Mi nanaani. Mi nanaani. Hannde. To aduna ɗo ko yarlaade yaafaade. Wona ko dañde ɗo ko yarle sahna yaafe. Firti a yarlaaki a yaafaaki. Eyi. Tawi ka neɗɗo he, ɗum ko wongo ɗum firti. Parce que no ngarnomi galle mon nde mboɗo haala haala suhaaɓe nde. Mbiɗa ala fof ka ligga hen, liggoɗa bonde, liggoɗa najo. Hay bujjam ronki jarde saha pon ndiyam. An noon saɗa miijino hanki wonno hannde. Saɗa miiji kadi ko baɗiragel mo gorel halfuma. Wona ni ponɗa yaarude. An sa woni no ƴeehiraɗo ganduɗa ñootowo. Ƴetto mesala mum ene ñoota, wuddere wonde fof ene ñoota. Galle o wayata nani. Kadi mi famnuma haade gueɗel gotel. Ay to joɗɗa ɗo, ñoohiɗa ɗo. Pama noon Abou Kalis o mo jiiɗa o, mbiɗa kanko halfuma o. Mi ñookaki. A ñoohi, parce que suudu a jeeya. Debbo yi, yiɗ, aɗa pari, human. A suwa par, woppa ha para. Gonga. Woppa ha para. Donc, laali. Yo gumini tan hitande tan kumal bandanirno ƴamal. Ƴamal. Hitande, pour holɗum? Holko ɗum nafata? Salam, sa woppi ha dañi, a pari. So haalis ma aɗan jogii, so galle ma aɗan jogii, so kuttu kuttu ma aɗan jogii, on saha ko nden weli lemade, lemo. Sa limi ma yimo jiiɗa. Sa yimo jiiɗa o taw leltata. Gonga. Ay hewɓe hen mbiyata e ƴamal pour home, hame andamo, o andami. Wona ko ɗum andata ko. Debbo andata ko. Ala. A wawa wadde feere ha ganda jomum, gandata jomum kono ndesɗa, gadduɗa, mbaldon, ñaldon, wona e galle ma ko nden jangata ganda holɗum. Wallahi, wallahi. So tawi noon ko lawol Allah ummani, ummoriɗa, ko yidde moƴƴinde ummoriɗa, ko yidde fewnude ummoriɗa, kañum ko ɗum ummori. O nanata problème? Ndaw gonga. Problème uji kewɗi noon dañeteɗe e dewle. Gorko fellitani, walla gorko timmani, walla gorko wawa resde, walla debbo kañum woni mo yiɗa, walla debbo woni mo ɗum hendanaki ɗum. Ɗum noon problème waɗat tan. Kono debbo ina yiɗi, debbo ina felliti, gorko ina yiɗi, ina felliti, so ɓe ndenɗinama, moƴƴat. Gonga. E dinoguel gotol, mbeɗa andi Modou, omo wawno ni vraiment rasi cukalel ngol adda. Kono Modou mi ñohanma kadi ala hay jinna makko ganda. Jinna makko ganda de. Modou woni koye maade, maade ndi kadi gasi. Ha laaɓi. Ha laaɓi. Hanki mbeɗa wiyamo yo tawde gasi ha laaɓi yo wal feere o ha o fammina jinnaɓe, o haalana jinnaɓe, wonde o mahi cimetière maɓɓe to galle o gasi ha laaɓi ceer. Hande walla janngo mbeɗa andi mo haalana jinnaɓe. Te so haalni jinnaɓe hanka tawde galle o gasi ha laaɓi ceer, kala ko waɗanno financé ko fof ko hen waɗanno, ɗum gasi ɓenni. O ala jaɓɓal, o ala yiyande, o ala haalande, o ala ummande hay hunde, hay hunde hankkadi so wona dewgal ngal ɓenna. Ɗum ne kadi so Allah jaɓi mam daten. Kono ko kalɗa ko weli kam. Ko kalɗa ko mbeɗa ko hunde lamde ceer, ko gonga laaɓɗo ceer kalɗa, gonga mo yimɓe fof poti wattude hakkille mum. Wonɓe yoɓe tinno woto ƴam tawa ala. Goppa noon, heewi ƴami no boniri noon. Eyi, Seydi Thiam. Ayi, min mi sikku tan aɗa andi mi no feewi. Mo no feewi? Min won ko mi yiɗa. Wone gerterleji. Ka gongiran, ah, ka gongiran. Walla wone haalulaji caabu laabaji, min mi wona neɗɗo jiɗɗo ɗum no feewi. Ah, ka gongiran. E kadi aɗa andi Modou, min mboɗo heptinimo. Nde won noon omo jogii fulla. Omo jogii fayida. Kadi min mi yimo ko ɓiɗɗo baɗɗo ñafe. Ko ɗum saabi min, binoɗo fof no yiɗimo kanko. Sa wi aɗa yiɗimo kay, ka taho galle mon aɗa yiɗimo, nde ngara garda gonga. Modou noon sa yimi acci ɗum naati ɗo e galle he, ene naati ne yalta. Mboɗo andi ko ɓiɗɗo mo korsinmi, kadi ko ɓiɗɗo kolniɗo. Ngati omo jogii hen fulla. So wonano ɗum, min mi jaɓata wonde ne aɗa ƴama ɓiɗɗo debbo, kirndumi ndewmi, peccumi nangue ñande fof aɗa ara e galle, Ala. walla aɗa wiya cukalel ngel towam. Wona o fof ko ɗon. Ƴama cukalel, ar towam ɗo, walla mi ara mboɗo hirde ma, mboɗo joddo ma, min ɗum mi jaɓani ɗum. So tawi a ƴami aɗa yiɗi, a waɗat fulla ma e fayida ma nowa. Ɗum woni goonga. Sa yi noon ɗum mboɗo acci ɗum ne ɓenna ɗo, Modou ne ara sahaji ne salmina naata ne yalta. Mi hoolimo. C'est pas bon. Gandumi kadi ko ɓiɗɗo moƴƴo, ko duwanaɗo. Kadi omo jogii fulla. Kono noon min mi meeɗa jabde ɗum de. Pour ganda noon. Surga resdetake mbomri. Ala dey. Surga resdetake mbomri. Ala. Ko woni goonga ha woni goonga dal. Kala debbo e gorko so komodira dewgal ala hakkude mon. Goonga. Goɗɗodiri. Ɓuri. Goɗɗodiri. Ɓuri. Kono oɗon ñaafodira. Ala. Allahu akbar. Ñaafodiral de ngal ɗon kam Seeɗa feewaani. Heewi dal ɗum ne weltima. Seydi Thiam. So Allah jaɓi, Mami daro heen. Kadi leelata. Dewgal ngal ɓennat jooni so Allah jaɓi. So Allah jaɓi. Inchallah mawla. So Allah jaɓi. Yo Allah waɗ jam tan. Kadi mi welti, min ɓuri weltaade. Yo Allah dal, mi salmini Bundaw so ari. Inchallah. Mi salminama no feewi kadi. Yo tinno tan, yo tinno. Muñ tan inchallah, nani? Deñu hakkille ma. An holo tin ɗum ni kanko? Moƴƴi. Par ce que so tini ɗum jooni kadi kam wontan kutu kutuji goɗɗi. Tinno, a nani? Yo Allah ren. A jaaraama. Yo Allah wallu. Seydi Thiam. Merci, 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 merci. Jaaraama. Weltima Thiam. Jaaraama. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Merci. Aɗa oppa hakke noon. Ala hakke. Thiam, Thiam. Min de ko ni woni ko paammi. Nde won noon oɗo Abou Thiam, kanko kala ko haalan ma, a nanaani, a jogoraani nande, walla a faamaani, a jogoraani faamde. Min ko ni woni ko paammi. Kono mi ƴami tan, mboɗo yaha, mboɗo arta, ñande fof tan cukalel mboɗo jooɗo e ma, mboɗo hiirda e ma, mboɗo ñalda e ma. Alaa, min ɗen geɗe min mi yaadaani e ɗum. Ko ɓuri wonde goonga ko tan, no yaawiri fof ɓuri moƴƴude. Suudu wonaa kanko jeyi. So yiɗi suudu toon no nannuma, omo haɗe galle o ƴeewa heen suudu. Kono suudu, suudu neene men. Minen ndenndi e suudu he. Galle o kadi minen ndenndi ɗum heen ni. Kadi addi juutki haala ka tan dabɓa ha. Galle o ko gaddo seernaaɓe e elimaanuuji ngara njooɗo galle o, o rone, par ce que min ndonndiraani, gooto fof heɓa kal muɗum. Eeyi. Par ce que galle o so ronaama noon, paama aan e ɓoojo ma won. Kono fof on yaltoore. Comme a jaaraama. Kumba, nde kaalanmi nde de, mbimami ko geɗe seyɗaane woni ɗoon, ko seyɗaane heƴi hakkunde. Non, ya miijaani seyɗaane, so tawi noon woni miijoto seyɗaane waɗde. Heɗomi, komi keɗinooɗo ma nde kaalata nde. So tawi noon woni ngadduɗaa heen ka yerlaaki, ka yaafaaki, Kumba, mi haalan ma seeɗa. Ay mo anndaa jam, bone mejjata ɗum. Ko ɓe mbiyata ko tan kiitaaɗo, so naannaama e faandu nebam, o yaltat ko mo wii fur. Ay so tawi tan jam ñallan waalata, yo bone jokkondir. Yo jokkondir kay. Tawde mi tawi aan Kumba a wonaaki jiɗɗo jam, a suɓaaki jam, ko bone cuɓiɗa. Paama ko miin e ma. Ay sa yi mbeɗa ari, sa yi mbeɗa ari, mbeɗa yaafna ma, mbeɗa yarlina ma. Kono mbino ma min yo onon ngoodi mi. Kadi ka ƴee kam, ka joom gallam. So woni ƴee, woni joom galle ma, a ƴettata gamuuji ma tan a nanne yam. Aɗa anndi min ko jibinaami ko mi yaafnaaki neɗɗo. Mi anndaa saɗa faami ɗum. Aan aɗa anndi min yam majjaani ko. Mbimi min haɗa aɗa anndi min woni min hay mo mbimami hay mo hoore mum hucciti dow asamaan. Ala. Googu yiɗi dow asamaan. Ko mi meeɗa yaafnaade hay. Ala mbiɗa ko mi ƴee. Mo tooñmi noon e tooñmi fof mi yaafnata. E sa haali yaafno ma. Moƴƴi noon sa neɗɗo so haali jaabe. Jooni neɗɗo Allah neɗɗo so haali jaabe. Wona mbiɗa ko mi ƴeewa ko mi gorko ma. A yaafna. Sa yinno wonde mi wona gorko ma wona ƴeewa hani mbaɗanɗa. Mi yaafay hannde, mi yaafay janngo. Haa ñande kawɗen galle goto fof mi yaafata par ce que an ka ƴeehiraaɗo bonɗo, ƴeehiraaɗo seytaane, ƴeehiraaɗo caɗeele. Par ce que ngannduɗaa kalto hakkunde ɓiɗɗo e yumma, ɓiɗɗo e jinnaaɗo, mawɗaaɗo miñiraaɗo ponno heedde ndendira ɗo. An ngarɗa ceerduɗa ka baɗɗo séparé no paamirɗa. An a wona ñohro, an ka lesen ma jogiɗaɗo seeha. A jaaraama. Par ce que an ka ƴeehiraaɗo naafiqi. Mbiɗa galle o ko gooto, ko donondir seeɗa. Kay. A fooɗaniima ko wona ɓural ma. Aɗa anndi so tawi wonondiraama ka, ronondiraama ka ɓiɗɗo debbo. Yo ko keɓata heen ko wonta hay weddande jambere. Mbimi so yi won wonta hay weddande koppo kono mi heɓat wona mum heɓ kam. Ko galle bam mon kono noon a ala heen tindi. Ɗon yahor ɗon. Joom jogiɗon tinano. Aha. A jogiɗon tin. Joom gallam joƴƴinim ɗon. Joom galle ma hay ko darala. Joom gallam joƴƴinim. Joom galle ma hay darala. Ko mi debbiniɗo e galle. Dewɗo ma ɗo faandu ni. Mbeɗa haalan ma noon. Haal mboɗo heɗima. Ko jinmi paama. Haal mboɗo heɗima sa hatta mi jaabu. Hakkunde ma e Abou Kalis. Eyi. Ko welno heen e ko welano heen fof on continue. I woni ko an jogi dewɗa ɗon noon. Ɗo woni. An ka i ganduɗa. Tuura ko mbaɗɗa, cara mbaɗɗa, senna fof nanɗa. Aɗa yaha galle, aɗa yaha cembe, aɗa yaha woɗɓe, aɗa yaha cali, aɗa yaha ha bo. Kala ceerno wonɗon aɗa yaha. Tigi. A ka ferma boni teppere ma ɗe, mon pied de la route tan jogiɗa. Won jahowo ha mon pied de la route tan jogiɗa. Taw yitani. An noon ka ƴehiraɗo ganduɗa ƴehiraɗo leysela wona ƴehiraɗo ñoro ka naafi ka ceerno ka taƴo ka. An fof aɗa nowti. Kumba. Ɗum noon ɓen ko ñifanande. La guerre, c'est la guerre. C'est la guerre. Hokkam caggal, hokkam caggal mbimami. Layla min mi naƴani fanne ɗo jooɗo. Min faari bar won koye nañude mi walla. An yettomi e gallam mi haala mi gasnani mbiya la guerre c'est la guerre. Ko tongu dos ma tele teppere joomum gallo ko mi wani ko sernete ko ɗum en minete ko wallahi Allah gallo ko rondirte ɗum ko min haaldi.